الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. مسد تدب لمطوب إدنت ريزو سوسيوج مي سلمني on mi juurima o kala ɗo dandam nde wawi yettade bawɗo heɗade dandam nde sawta mo mi salmini ɗum mi juurima ɗum mi ñaguima ɗum du'a mi nelli ɗum du'a mi ñaganima ɗum Allah moƴƴere mboɗo ñaagui yaafuya kadi min to banggam mboɗo yaafi o ko musidɗo mon Yahya Ba mo Wourossogui kofni hinni salmini juurima kuuɓal e kiɓɓal kala ɗo sawta mo wawi yettoyade e dente fof mi salmini mi juurima dendagal shabakat at-tawasul al-ijtimai to sawta mo wawi yettade fof mi salmini mi juurima toon. En jetti Allah kadi e ni'amaji ɗi en mbawa limde saka ndendi nen jumla woni total sabu Allah tabaraka wa taala o wi e deftere makko teddunde bo in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. So en mbi eɗen lima, so en limi ni'amaji ɗi Allah ni'mini e dow men en kattanani surde ɗum e rendinde ɗum banen ɗum total. ɗum noon deka eɗen jattamo e ɗam kon men pamɗu kon usti kon ngam kanko andi hoore makko, kanko wawi yettude hoore makko, o yetti hoore makko guila nde jettowo ewa poɗɗo yettede ewa tagaka. eɗen mbiya kisal yurmede yo wone annabi makko kolaɗo makko biyete Muhammad ibn Abdullah. kono noon kadi kisal yurmede yo won e koreji galle makko e sahabaɓe makko e kala demiɗiɗo pele mabɓe ha ñalawma jobdiji. konngol ngol ɗofoto ko ɗo e wuuro ene wiye New York City ɗo e États-Unis d'Amérique 17 suumaye woni korka. musidɓe tedduɓe, rendoji men ko poɗɗen haaldude ne heewi ene ɗuuɗi. rendoji men ko poɗɗen haaldude e nder rendo men, rendo l'islam e kuuɓal e rendo fulɓe e keeridi ene heewi sabu eɗen jogii ñawuji kewɗi gonɗi e nder men e nder rendo l'islam e ñawuji kewɗi ɗi ganduɗa gonɗi e nder rendo fulɓe e keeridi. ɗum waɗi ene metti ni tongude sabu tongota ko sabu keewal muɗum. ɗiɗo ñawuji ɗi ganduɗa eɗi cohli doctoreɓe suusɓe sasɓe, ene sohli doctoreɓe suusɓe sasɓe jogoniɓe ɗum humpito hebra ngam wawde wadde ilaj safrude ɗiɗo rafiji ɗi ganduɗa so ɗi jaltani e neɗɗo o tan so rentaki moƴƴani e neɗɗo o, moƴƴata e aduna makko, moƴƴata e lahara makko. te ene hawni ene tiiɗi mo kala e men, ene tiiɗi goto e men mo ɗum tawetake e muɗum. so ɗi gonani ɗiɗi, ɗi gona tati, ɗi gona nayyi, woɓɓe ne jaaha yetto nogas. yo Allah dandu ɗiɗo rafiji ɗi ganduɗa ko ɗiɗo poɗɗen wadde ila cafren ɗum jehen to doctoreɓe wawɓe mbaɗa en consulté mo kala emen waɗa tahlil consultation mo ganduɗa ha ande ko wondi ko kadi ko woni ko gonduɗen ko koye boowal ni woni ele sohlani consultation ngam rafiji ɗi ganduɗa ko al amrad al musmina, ko rafiji tabiɗɗi ɓoyɗi ƴettuɗi ta kewɗi ɗi ganduɗa ɓoyɗi e men ha ñawni diine men l'islam, diina mo ganduɗa kañum ñawani ko yimɓeɓe ñawi. diine l'islam ñawani ko yimɓeɓe ñawi ha ñawni rendo men rendo fulɓe. ɓaade kon fulɓe kaldeten koye fulɓe ewa pulagu e jaati mum ñawani ñawi ko fulɓe ɓe gummi toɓe gonno. l'islam ñawani ñawi ko wonɓe l'islam ɓe sabu inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah o waylata ko fodani e ko o mo heblani julɓe. so wona julɓe ɓe mbayli ko kalduno e Allah, ko gadodirno e Allah komo ɗo wonno ɗo ko ɗon tan ko tabitɗo. ko enen mbayli, ko enen mbayliti, ko enen mbasi humnude aadi. ɗum waɗi gueɗe ɗe mbayle e dow meɗen. pulagu ngune ɗo wonno ɗo ko ɗon pulagu ngu woni ko fulɓe ɓe mbayli gummi e pulagu wayle e dow mabɓe. ɓe gonti woɗɓe, ɓe gonti wastaɓe, ɓe gonti ñangaɓe. mi arta e haalande wonde. on jarama e kettugol musidɗo mon Yahya Ba mo Wourossogui.